miɗo fuɗɗira be inde am Audu Jika, amma ɓurne ɓe pat andiri am be Mal Bukar ha filme ko Alaji Bukar. To amma ni inde am kam Audu Jika mon ɓuri andugo be inde Mal Bukar. Diɓe fuɗɗi théâtre kam, wato mi fuɗɗi théâtre diga 1985. On miɗo waɗa théâtre ha Allah waɗi miɗo waɗa suudu radio Ngawdere mi fuɗɗiri. To warti mi wanci dama. To ɓawo ton bo mi wari mi hawti be waɗoɓe filme. Zaman man wodi kaɗo wiyata Adala Gildo. Mi fotti be mako go o wiyata mi Audu Jika kuje maɗo na théâtre ji maɗo en foti en wartira filme. Mai gida banni na o wiyam sai o wiyam o laran debbo nasarajo feere. Debbo nasara man wiyete Madame Lisbeth. To o laari Madame Lisbeth sai wiyam miɗo mari tariha na, wima min bo nawe manore Allah waɗi am yo haggal kugal man ɗo kam miɗo mari ko ndey to a hokki am kugal miɗo mari fasaha nomin numirta nomi waɗata ha fottana yiwoɓe. Sai mi wiɓe tariha ɗon, sai wi to a wadda jango en laara a wadda bo fijoɓe. Manni kadi wari mi tawi Musa Babangida Allah yafumo, min yahi min fiji filme man kañum ka be Hawsare on, inde man Boka Cikaji. To banni tan mi kam fuɗɗi mi wari mi fotti be Yerima Isa kanko bo metteur en scène be Tamango be directeur Yunusa Abdullahi kanko bo jangi filme a France. Hama ko mi jangi ala filme kadi seɗɗa. To ha Allah wari zamanu mi wari Allah hawri am be Lamine Tilimdo min ɗo waɗa filme ha yotti hande kadi. To nasara manga kam ko a watta pat to ni hunde man ɓukkoi yiɗi ɗum, saaren maɓɓe bo yiɗan ɗum. Ngam ko waɗi non bo wodi goɗɗo feere Yerima Ngawdere, Yerima Nyamamadu Allah yafumo maayi. Kanko no ƴewni am ha salon mako o wi Audu Jika, sai o jali o wali dow kanape mako. Sai o wiyatami a andi ko mi ƴewnirma na? Mi wi mi anda. O wi ha mi yeccama kadi hande, to a waɗi hunde a yi ɓukkoye mani hunde man ɗo yiɗi, to a anda duniya pat yiɗan hunde man. Mi wi bana ɗume? O wi filme a waɗi Allah waddi ɗo nana hunde wanyo. To jotta a yiyan himɓe pat yiɗan filme mai, inde ma bo ɓesdan wangugo. Mi hosiri bana kasi amma mi tawi ɗum ɗo yaha bo ha hande kañum ɗo seni am masin. Problem filme ha leddi Gamburu ɗon ba'e. Go'o kam piraterie wari tokkiti fayin mawɓe lesdi be derɗiraɓe ɓe wallititta. Ko mo yiyete wiya kai filme woɗi, kai on habdi, kai ni matama no a waɗiri, ɓe wiyama nda ɗo an bo valluturu ɗo pat wala. Nden a yi to min waɗi filme banda ma himɓe discothèque ɗo kamɓe on décourage amma min kam samma mi acci waɗugo filme. A waɗa filme ma sappo a yarina mo o ittata ceede ma o hokkama, a fami, sai o wiyama to sigo en laara to ɓe fottini himɓe na sodan. A ɗiyamo bo ɗo dogga yaha gure feere o fe'a filme wara o ɗo sippa. Amma jema to a yahi ɗo sai ɓe ɗo wiyana sai waɗa dépôt a déposa. To a wari hokkama 500 hokkama boro ɗo ko Hausa en wiyata a jaɓa ceede man a lalace, a hawtata hoore ceede man, wala no a heɓira a waɗa feere jango. Tumma ɗon banni on jotta kam miɗo tefani non dabare no min wurtirta on, sai mi yi kadi jotta kam da dabareji feere wari no derken jotta watta pat wartira ɗum hakkile on. Mi wi to acci mi tokka laawol man mi laara. Fakat min ɗo mari dabare, ngam haala dabare man on ma happitini am. Mi wi to jotta kam ndikka Malam Bukar lorta dow giɗɗe yiwoɓe, ngam himɓe wayri yiwugo Malam Bukar ha nder kolbaji maɓɓe.
nde mi tawi jotta ka laawol telegram ɗon, laawol whatsapp ɗon, laawol youtube ɗon, mi wi to acci mi tokka dow rayman ɗo mi laara ko Allah watta kadi. To mi foti mi yeccama na filme fuɗɗiri théâtre on mi fuɗɗiri. Mi fuɗɗi théâtre daga 1986. miɗo mandi ha suudu radio Ngawdere, mi waɗi théâtre wato Abbo Disco, mi waɗi théâtre Da Dudu, mi waɗi théâtre Mirinda Siwanan ɗam joyre, minon derkejo je sippata Mirinda man ɗo. mi waɗi Da Buba, ha nder Da Buba bo minon woni Buba man, minon waɗi Buba Da Buba, to mi lori mi waɗi théâtre ji ni jur. Amma film yam aranon ni je mi vindi ha directeur am Yunusa, o wi min bo mi vinda en laara mi foti mi waɗana kanjum on wato filme ɗan makaho.